Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe on daɓe e jeygol Placo TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna. Hande bo en lortake ɓe tinninoje meɗen tinninore nde garɗen en tinna hande ɗum tinninore dow lawol ngol a tokkata a supprima compte WhatsApp maɗa. Masalan aɗo naftira be numéro ha dow WhatsApp sey hunde fere fe'o ko probléme fere en kam numéro ha mai wodi himɓe ɗon mari numéro ha maɗa mai ɗo a yiɗa ɓe dinga damugoma ha dow numéro mai ɗo bo a yiɗi a ittaka ka acca hugo ha WhatsApp yake fere banni mai ɗo fe'o tawa aɗo naftira be numéro sey probléme fere fe'o deidei ko larani hala numéro mai ɗo a yiɗi a wilaka warta kola goɗɗo ɗon no mari ka yiɗi wolwane dow maka ni heɓane message ɗo to yahi ha wolwane sey tawa deidei numéro mai ɗo ka wala huwa ha WhatsApp sam sam. E ɗuɓɓe nder meɗen ɗuɗɓe ɗo ƴamtomin deidei no goɗɗo tokkata supprima compte mai warta numéro mai ka huwata dow WhatsApp sam sam. Ha ko salino min galino sin vidéo mai ɗo min tinnini ɗum amma ɓen wonɓe ha nder groupe ji men je WhatsApp ɓawo ɗon bo yimɓe ɗuɗɓe ɗo ƴamto hala mai dalila mai min mbi hani min gala vidéo mai ɗo musamman min gerɓana en ha nder chaine meɗen jeygol Placo TV YouTube e heɓa deidei nde goɗɗo ummi fu vidéo mai ngol ɗon heɓa yaha lara ngol ngam mai ɗo marɗo haje larugo sin tinninore mai ɗo fu watana vidéo mai ɗo hakkilo diga arande ha yahugo ragare. Nonnon miɗo ɓedda hokkugo on muñal ɗuɗɓe nder moɗon yake fere ɗon bolwana min mbiya gerɓi message ji min neɓi min jabaki en ko on gerɓi message min jabaki on arande man ɗo ni miɗo matina e message ji man ɗiɗo ɗuuɗa e message ji man ɗiɗo ɗuuɗa on ha ɓura sembe e nden bo min ɗo kokka numéro ji amin je hani himɓe pe'ina ƴamɗe amma woɓɓe ɗo kosa numéro ji amin fereji ɗi min kokka yake fere ko ha nder groupe e ko nandi be majum mbiya bolwanay min ƴamay min ton to a ƴami min ton ɗo bo ha min keɓa deidei min réponduma ɗo deidei ka saɗan jotta bana misalu nda numéro ji am ɗo numéro ji tati WhatsApp ji tati ɗi mari nda deidei WhatsApp business be WhatsApp messenger be GB WhatsApp jotta ha dow to mi nastano dow WhatsApp business ɗo nda deidei message ji ɗi himɓe gerɓani am ha deidei dow GB WhatsApp message WhatsApp business mi yiɗi wigo nda message ji mai ɗi pamɗai message temere be nogas e tati message temere be nogas e tati ɗo ka ha deidei dow je WhatsApp business tan to mi wartayno deidei ha dow WhatsApp messenger ɗo nda je WhatsApp messenger to mi natayno dow majum kanjum on woni deidei je mi naftirta miɗo jabo message ji himɓe nda ɗum message ji mai ɗi pamɗai kanjum ma message temere ɗiɗi be capanɗe joyi e jeeɗiɗi 257 message ɗo pat ɗum deidei ko himɓe pe'ini wala hala kuje ɗo ko groupe ji ɗum pat ɗum message ji himɓe. To mi lortoto no mi warta ha dow numéro haka ka GB WhatsApp daka ɗo hanka to mi nastayno dow maka nda deidei a tawan message ji deidei ɗi himɓe gerɓani am message ji man kanji man ma ɗi pamɗai nda message ji man banni ɗo message ji ko watta temere be nogas e jeenayi ɗum pat ɗum message ji deidei ɗi himɓe gerɓi to ha min mbiya min jabake message ji mai ɗi pat maji nder wakkatire woɗai accuga numéro ji am ɗo kam ɗum numéro ji am min tan min Adamou Haruna accu je Salih Hassan bo banni ɓe pe'irantanam ƴamɗe to sai a yiya deidei min potai min mbiya min kosai wakkati on pat moɗon min gaɗa ko jabago on kala nde ƴamɗon fu enen bo min ɗo kokka numéro ji jotta banta min ɗo kokka numéro ji nda numéro ji mai ɗon mi windani on sera ɗon numéro am min Adamou Haruna plus 221 76 96 61 64 numéro Salih Hassan plus 221 77 226 72 ɗiɗo on numéro ji ɗi hani to on mari haje fe'ingo ƴamol on pe'inana min ƴamol amma to a hosi ni numéro ha hokka deidei numéro ha kam yewtidirta be himɓe am ɓe lartiɓe non kuje ɗo a wi a ƴamayyam ton to mi yahi mi tawi ɗum ƴamol ton ɗum yadayi sai warta tawa mi jabaki mai ko nandi be majum game ɗo min ɗo kokka on muñal to on pe'ini ƴamol on gi min jabaki on ta kafe e message ji mai ɗiɗo ɗuuɗa on kanjum waɗi e non bo kabde ƴametemin dow numéro ji ɗimin kokkata ni tan min pamani on sakiraɓe ngam mai ɗo en dilla nder vidéo mai ɗo gon deidei no kattan mi salorago. Arande man woni tan gari en nasta deidei nder WhatsApp meɗen exemple man poti podirne be je WhatsApp messenger man ɗo to mi nastano dow WhatsApp man banni nda WhatsApp mai ɗo maɓɓitanake am jotta sai mi wara nda ɗo ni ha alama toɓɓon taton ɗo sedde seragal jungo maɗa nyamo misalu ɗo ni sai a wara a clika dow majum mi tan min gejjitai ko mbiɗen tammiɗen waɗugo lawol ngol a tokkata supprima compte deidei WhatsApp maɗa to a wari a nasti banni ɗo deidei sai a wara a mema ha dow alama ɓe windi paramétre banni sai a clika dow paramétre ɓawo to a cliki dow paramétre ɗum maɓɓitanake ma banni sai a wara ha dow alama compte ɗo sai a nasta dow compte banni ɓawo to a nasti dow compte sai a wara deidei nda ɗo ha ɓe windi supprimer mon compte nda ɓe supprimer mon compte ha chaton ngol ragarewol supprimer mon compte sai a wara clika dow majum banni ɓawo to a cliki dow majum ɗum waddante banni ɓawo to ɗum waddanima banni déjà a laari ɗo ɗum waddaniyam nda ɗo ɗum holli pays Sénégal mi woni nda ɗum holli am code plus 221 ngam ko waɗi ɗum suftani ɗum andi deidei ha Sénégal mi woni an gonɗo Cameroun a yiyan ɗum waddanima Cameroun ɗum waddante plus 237 gonɗo Nigéria ma drapeau Nigéria nonnon gonɗo deidei Centrafrique ko Tchad ko Gabon e ko nandi be majum ɓe fu tawa deidei code pays je woni ha muɗum man ɗo to jotta ɗo sai a wara a winda numéro ha maɗa mai ka mai a wara a winda numéro maɗa
cikkama ka gaɗirta WhatsApp je a yiɗi a supprima may ɗo, sai a winda. To a windi a timmini ni, nda les ɗo ha bididol ha boɗejum ɗo ɓe windi supprimer mon compte ɗo ni, to a cliqui dow majum ɓe ƴamete a yiɗi a supprima compte maɗa na, a wi'ay ɓe a yiɗi a supprima compte maɗa, sai jotta kam ɓe hollete ɓe kokkuma muñal ko watta a supprima compte maɗa kaza kaza kaza, isin to hunde feere on ɓe gaɗanma je yahayi a wawan a yerɓanaɓe message a wiya nda deydei probléme ko giduɗa be WhatsApp may kanjum waɗi a yiɗi wurtago hala WhatsApp e ko nandi be majum, an kam hollu tan ko a continue an nan ka wala ni be ni a wurtoto deydei kuje ɗo mai tan, sai a supprima ɗum deydei numéro ma ɗo accida huko ha dow WhatsApp maɗa sam sam, ko waɗi ngam mi fotani mi waɗa numéro ha jotta mi supprima, ngam to mi supprimi ni ɗum numéro haka mi naftirta kam mi matotirta be yimɓe, to mi supprimi compte may ɗo ni warta ko yimɓe gaɗi numéro ha may ɗo ɗum hollay ɓe mi wala walira ka WhatsApp, to mi waru on tan ha mi holla on. To a wari ni a windi numéro may, to a windi numéro may ɓawo to a timmini nda ha ɗo ha ɓe cappanima ha mi cappannima ɗo ha supprimer mon compte ɗo ni, to a cliqui dow majum ɗum waddante ɗum ƴamete question ji may, sai a waɗa tan a continue dow OK, a wawan a supprima compte maɗa may ɗo be koyɗum, wala warta ko waɗa goɗɗo yiɗi nasta ha lara numéro ha maɗa ko wolwanma ɗo tawa numéro may ko ka wala waɗa WhatsApp ni tan mi pamani sakiraɓe, ngam may ɗo ha jotta min ɗo ɓedda hokkugo on muñal, wallahi message ji man ɗi ɗo ɗuɗa, message ji man ɗi ɗo ɗuɗa, message nder balɗe ɗiɗi ni goɗɗo resivan message ko ɓurata message temere joyi, e nden ha wi'a répondi message ji man ɗi pat maji na kanjum tan suklani ɗo, a tawai ɗum mari saɗirma, e woɓɓe feere bo ɗo ɓerna, e min yake feere min giɗata wolwugo dow hala man, yi'ugo deydei woɓɓe feere non no ɓernirta, kanjum watta yake feere ha min gaɗa min kolla on min mbiya on onon be hoore moɗon gi'e message ji may on tabbitina ɗi ɗo ɗuɗi, heɓa pama non min yo nawai min giɗa répondugo on message ji moɗon may ɗo ɗi ɗo ɗuɗa, o ƴami nden bo nde a répondi fu hayma goɗɗo lorta e ƴama hunde feere, e nden bo min ɗo toro on fayi ma to a fe'ini ƴamol ɗo ko a fe'ina ƴamol ɗo, misali a mari haje application ji ɗiɗi ko tinnoje ɗiɗi ko tati, ƴamumin hunde woore taw min sei to min jabakima ko min gerɓanima ko marɗa haje man ɗo, nden ɓawo ɗon to yiɗi a ƴama min hunde feere, amma to a wari a hawtidiri ba kuje tati ko nayi ko joyi ɗo, sei ɗum wara ɗum sarga min ma min dulla ɗume hani min ɗaɓɓitanma e ko nandi be man ɗo. Ngam may ɗo on jarama, min ɗo ɓedda hokkugo on muñal, e nonnon bo ta gijjite partage gol lien vidéo ji amin ma heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara, e nonnon ko larani hala publicité to on tawi publicité ha arande vidéo amin ko caka magol ko ragare kabde ndare publicité may ɗo. Ngam may ɗo on jarama sakiraɓe, ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna, wassalamu aleykum.